weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni totoɗele nder galle Abdoullahi Bawola Sy ko on waktu yoni ha to gudduɗi ndeɓe nder galle Abdoulaye Malik ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal kene tolno e nogas ɗiɗi tonnes guertoɗe giwɗe diwan leydi Gambie woni ko nanga e maaje ɗe Zouala 15 mbiyama hen tebto Mauritanie ɓoyata Nouakchott kamen Nouadhibou Masséré Niɓɓere kamen ɗom ka wi noon ko joguiɗo konngol gouvernement ɗo e 16 lewru to leydi Mali fiyande wande to nokku biyeteɗo fiyande nokku biyeteɗo kono bogo holliti koninkoɓe leydi Fama dartima walla mbiyen koninkoɓe leydi Mali ɓe Fama dartima ndeɗo hen fiyande jim holliti tetti postoji ɗiɗi o saaha woni koye jimandi mumen to Centrafrique RCA hanki o ko fettande kuura waɗi to lycée Barthélémy Boganda ene tawi nder banggue hoore mum ko famɗi ko kala ko ene tolno e nogas e jeenayno ɗo mbasi en pittali men to Kenya ñalawma yiiti bandum go seppo hanki o jibini wargoji kewɗi ken tolno e 16 fittandu hewɓe hen piɗama kure ɗum ko caggal wonande hitande yewtunde seppoji banduɗi toon ha hewɓe mayiɓe majji hande jiitaka hen joolam jaberi ma en jaaha to Iran Israila ma en jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibram dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeegoma korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗem ngala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene tijja ñande goo lewru fanduɗo hen nanɗo ma yaɓan toon to Espagne taw koye villa taw koye villa Sevilla taw koye villa Sevilla taw kadi nawatamo toon ko jonde ko fate conférence financiére de windere nde kala ɗum noon ma o yaha toon taw koye ndeɗo joni ma o yindire Sénégal naaɓe hewɓe taweteɓe toon batu jagorɗe hanki kanko hoorejo leydi o erima gouvernement mo leydi Sénégal nde ɓattoto no feewi ɓen wiyeteɓe handicapé en taw ko ngakkaɓe terɗe no feewi beele kadi jomumen jogo heblo ngarɗugo ha mbawa tigui wallede gollo e golle dendaɗe leydi ndi kala kono kadi ko fati banggue sifa ya gara jagorɗo on nde wata kay hessitinde yogay gueɗe beele kadi newnandeɓe ya garaji mabɓe ha e koɗale e gueɗe paɗiɗi ɗon fannuji kala hoore jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko tawaɗo toon to leydi Sina hanki o tawtorama nde jonde from ko fate faggodu o jabtinima toon noon Afrique naɓe kala kono kadi o haale dow inde Afrique kala o holliti noon wonande Sénégal ko leydi bertidi kewdi jaam kono kadi ko leydi ndi ganduɗa so tawi jogui ngaaluma a ari hen ma waw gollade no fewi bismima noon joomen ngaaluji ha tenti kadi omde afroji taweteɓe toon kala ne mbawata wawde yencinde ngaaluji mumen e nder guendi ndi leydi ndi Sénégal jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni Ibrahima Sy wo holliti o saaha gouvernement mo leydi Sénégal ene heeɓi yaltinde 217 milliards koppareje franc CFA ɗum noon ko hitande ujunaje nogas e joyyi ha hitande ujunaje nogas e jeenayyi ngam ɓeydude sembe cellal ɓalli taw koye région de Thiès ɗum noon koye jonde ko mbiyata comité régional taw ko CRD ngam ɓamtude wonande kay cuuɗi safara kame sifa cellal ɓalli e nder oɗon région taw koye ndeɗon jonde kala jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu woni Jean Baptistine kanko e waɗi jilimum toon to Saraya o wawi yillade noon ha toon to maayo ngo fallema holliti noon goɗo hen maayo kaya
woni koye kaya mbeya musta no feewi caɗele musta no feewi holliti noon gila ngoɗo hen laamu ari ɓe ƴetti pellital dartinde wonande ɓen yiilotoɓe kanŋe e sifa suuɗayru e sifaji goɗɗi kala taw ko ɓen waɗoɓe toon pettoje ne bonna ngo maayo hollitino mabɓeydu darde ha ngoɗo hen maayo wawa yitade hoore mum siftinde moon wonande fallimenaɓe ha tenti ɓundunkoɓe takkiɓe ngoɗo hen maayo fallima kala o saaha caɗele mawɗe guuri toon lingu dañatake hen ndiyam ɗan kadi booni hay dabeje mbawa yarde hen teni kala no jiruɗa ngo maayo helɗugo no feewi kono hande ko caɗele mawɗe a teska e maggo keddoɗen koye on jagorɗo jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaciro laamu baɗɗo jillu muɗuma ha toon to Casamance gam tawtorede batu hakkude région ngaji ko wayno région mo Ziguinchor kame Kaolack e Sédhiou kala ɗum noon ko yidde rendude faggudu e yande golle ɓamtude ɗiɗo hen région ngaji kala kanko on jagoɗon wo yetti wo jaari wonande douaniéɓe wonɓe toon kame brigade de la gendarmerie ha tenti kadi wonande koninkoɓe leydi ndi ɗum ko caggal nde nanggui toon ken tolno e tonnuji nayya taw ko huuɗo bonko ko ken tolno e temedde 4 hectares taw kadi ko remete toon ko huuɗo bonko ko kala caggal nde ɗum kala bonna holliti hen noon weltare makko mawde no feewi brigade mo Joal wawi nder ɗemaji kaɗɗe mbawi nangude ka laana giwka toon to diwana leydi Gambie kanko ko fano ko Thiaroye sur Mer ke 15 wonnoɓe hen mbiyama teeɓa wiyama teeɓ ne tawi hen noon ken tolno e ujunere e temedde 5 carton ma wonoy 22 tonnes taw kadi ko guertoɗe woni kisuji guertoɗe ɗe ganduɗa ene natiri leydi ndi sifa nde rewani lawol tene fano koye jeere wonande Thiaroye sur Mer ɗum noon kamɓe joyo ɓe mbiyama teeb o saa noon enquête joƴƴo kay wawi udditede hen gam ƴeewede o sifa hande o noon hewɓe ñiŋi no feewi wonande hoorejo sursarɗeji ndu leydi Sénégal El Malick Ndiaye ɗum ko caggal nde porte plainte wonande jaydiyanke biyeteɗo Bachirou Fofana o baɗaɗo garde à vue gila hanki ɗum ko caggal on nde haali ko fati banggue coggu autoji sarɗiyankoɓe to sursarɗeji ndu leydi Sénégal ko wayno Aliou Tine holliti ɗum ɗo hennani fotani yaade ha onne porte plainte sakani nanggue fonno tan kanko El Malick Ndiaye ko yedda o wiya ɗum wodani haala ka ɓenna hewɓe nane jaydiyankoɓe ko wayno ceerno Alassane Sall nonne kadi Pape Malick ɓe kala garti hen no feewi Pape Malick Ndour ko noonne kadi hewɓe e jaydiyankoɓe garti oɗo sifa koyno ma Jambal Diagne kolliti ɗum ɗo henna ko yaɓɓude haqqe innamade ha tenti jaydiyankagal e nder leydi ndi ɓe kolliti noon wonande o sifa kay ngu laamu woni koye ñifde jaydiyankoɓe e nder leydi ndi ha gasira ha laaɓa taw ganduɗa ɗeɗo hen gueɗe kala wona gueɗe kannoɗe wonde hay seeɗa to Touba ɗum ko caggal nde dirguiti toon huɓere nde hoɗanoka ko mbiyata soroji tegodirɗi ha yani huɓere wonde hoɗanode tato kay mamiraɗo tanira commune ɗiɗon mbasi en pittal men jamma nogase nayya ene jofi nogase joyi préfet gouverneur ɓeɗo kala mbawi yillade toon ɗum ko caggal nde laamu ngu eri yo peeje mawɗe ƴette hen teskede oɗo dummuna kay kuɓeje kewɗe dirguito to Touba ganduɗa jeeyi sababu ɗe dumunnaji kala ko maaye ngol dirguitogol ɗe kuɓeje kala yi ha yettoyi 14 fittando hanki onon ko tato ɗum jeeyi sababu o sa laamu ngu holliti ma ƴettu peeje mawɗe no feewi gam haɓade ɗeɗo henna gueɗe kala Sénégal najo o wurno ko toon to leydi Maroc inde makko Maktali Camara kanko ɗon guilñande alen nde o majjuno ɗum noon o yaratano koye duuɓi 32 kanko e joom suudu makko jaaduno plage mo Casablanca ene woodi piscine noon debbo ko toon wonno caggal noon kanko holliti wonde mo yiiɗi prominoyde seeɗa o yeehi noon fayede plage mo Casablanca e wiide ba makko koɗɗo toon to Rufisque kanko on Maktali Camara mo duuɓi 32 gonɗo toon to leydi Maroc ken tolno e duuɓi 7 desɗo toon debbo ko nden tan yeehi guel nden noon yiita ko hanki yiita e oɗon plage ene maayi caggal nde o majji waktuji jonɗi seeɗa debbo o yiyanimo debbo noon yiili caggal noddi kañumne horeru mum goto ɓe jiili haaɓe tampi ɓe jiitani ɓe jeehi noon to joguiɗo wonande vidéo surveillance o on sali holludeɓe caggal janggo e mum noon ɓe gaari ɓe garde consulat mo Sénégal ɓen mbawi yiide ji omo joɗiɗo place ɗo kono jiyani haydara goɗɗum caggal noon o majjiriɓe e nder oɗon caméra ko hanki noon ɓandu makko yiita o saaha noon bammakko erima autorité ji leydi Sénégal nde gudditta hen losko yajgo no fewi beele ɓeena
wande autorité ji leydi Maroc ne ɓaɗata leela wala faade ɓandu makko hollitama no ɓandu makko ɗi ŋaccon kon tokoson yeeso ngo noon wawetake sifede o saaha a gonnaɗo o ni hen jeheten ko ton to ferlo wuro yero korka tonne kottana musto waɗi toon wuro yero korka ne tawe nder commune ene tawe e nder commune mo Houdallahi toon noon e nder ferlo kanko inde makko noon ko Abdourahmani Sy mo duuɓi 17 suka almudo jadunore nene mum e banum debbo ɓe ƴogoya taw ɓe nayi ko mbabba ɗum ɓe ƴogirta caggal noon nde ɓoggol wamte bagal o nangi ko ɗum ficcimo o tawtoyi ko nder woydu to caggal noon nde hewɓe gaari fabademo tawa yalti aduna teskama noon e nder diwana Ranérou Ferlo e diwan Ferlo e hoore mum e kala saaha eɗen gandi ko bamɗi keewi sifde sanga yarango yarnugol jawdi e kala saaha ɗi accident ji ne keewi wadde e nder oɗon diwan kala toon to Ranérou Ferlo keddoren ha joni ko suka mo duuɓi nogas nottotoɗo Mamadou Sow noon jeeya koye a saare gueɗe Peccela ko toon woni wuuro mabɓe kanko noon o yooli koye cangol ɗo ɓe ƴoganno kanko e frére makko goto caggal noon brigade wonande wawi tigui yillade toon ngam wonande kay brigade mo wawi yillade toon ngam wadde enquête ko fati e ɓandu makko ƴeewe wonande mayde makko nde keddorɗen ko toon to Linguére ko haare musde waɗi ɗum noon ko haare bonde no fewi hakkude sereraɓe kame fulɓe taw waɗi koye wuuro wiyetengo bellu sendu noon tawete koye commune mo Gassana kamɓe noon rendiliɓe ko sereraɓe tuumi fulɓe ɓe ko gujji mbeewa mumen ban mbeewa noon addi caɗele mawɗe no fewi ha wonti dukoy ɓoyani tan jaseje cabbi kala jalti waɗi noon yimɓe 10 gañiɓe hen jeeyone tampi ɓenninama toon to hôpital mo Touba caggal noon gendarme aɓe ɓe poste Gassane kamen wonde ɓe has dooli mbawi yettade toon ɓe tigui gaddi hen jaam caggal muɗum noon wande wuuro serra woɓe notti e nde ɗon haare ɓe duppi toon cuuɗi fulɓe kewɗi no fewi o sa noon jaam teskama e gartugol e nder oɗon diwana météo mo leydi Sénégal holliri nogas e jeeɗiɗi ko ñalawma janggo nogas e jeenayya ma toɓoli jippo yoga région ngaji leydi ndi Sénégal hayso woni hen nokkuji wonata ko heewi ko wayno Ziguinchor Kaolack Fatick Matam Kédougou Tamba Kaffrine Diourbel Thiès fayma seeɗa e Dakar ɗi nokkuji kala woni hen ma waɗi wiswis woni hen kadi ma top ha leppa no fewi ene hollitiri o météo ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genni ndi leydi ndi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki joguiɗo konngol gouvernement o e nder commentaire mo holliri o holliti ɓoyata Nouakchott Nouadhibou ma seeɗa ɗomka kame niɓɓere kala ɗo tan e lebbi 16 temedere nogas e ɗiɗi million koppareji euro woni kay ko siifa e wanjude ɗi projet ji ɗiɗi ndiyam e courant ngam wallide ɗum Nouakchott kame Nouadhibou ha wawa seetude e caɗele timmude ɗum woni hanki o nde ɗon haalande nde o yaltini kanko on joguiɗo konngol gouvernement o jonde jeego ɓiire taw gueɗe dendaɗe hakkude leydi Mauritanie kame leydi Gambie ɗo wi nden jonde hande hoorejo jagorɗo mo leydi Mauritanie Mokhtar Ould Ndiaye ene wonde cukko hoorejo leydi Gambie on noon ko Mohamed Bassirou Sidi Diallo ɗum noon ko hande tigui ɓe mbawi jododade to Nouakchott lamorgo leydi ngam wadde toɓɓe dendaɗe ɓeydude jokkodiral faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala police mo Nouakchott Arfad haata tawata seyni ɓe teɓima tato waɗaɓe trafic ko fate drogue kame konjama ɗam hinde Sangara ko heewi noon e drogue wawi tetede juuɗe mabɓe kame butelaji Sangara kamɓe noon o sa mbaɗama garde à vue ɓoyata mabɓe daro yeeso procureur ngam jangtade ko jeeyi sababu ɓe cuuɓi ngal ɗo hen gollorgal hakkude cuuɗi ɗiɗi mawɗi ndu leydi Mauritanie kame leydi Algérie gardiɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi Algérie jillumum to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jonde hakkude makko e gardiɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral e tafde kaldigal gosodiral miijoji hakkude ɗi cuuɗi ɗiɗi sarɗiyankoji ɓeydude sembe
kono kadi nden jonde laatima hanki o hakkunde on gardiɗo sur sarɗiji nde leydi Algérie kami hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Qazwani ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no feewi kono woyitini salminade iwde Abdoulmajid Tabun ko hoorejo leydi ndi Algérie jagorɗo transport mo leydi Mauritanie wo holliti kawgel ko fate janngude oto ha heɓa permis muɗum ko yuɓɓinano 22 avril 17 22 avril ha fenma 22 wonande lewru me e nder ndeɗo henna hitande ko kala hen bannoɗo guel kawgel foof haytinama ha laaɓi ɗo noon ha 22 lewru juillet maɗum fuɗɗito ngam teskede ɗen gueɗe wasde rewnede lawol no fotiri ni kala batu jagoɗe hanki ittama e golle mum directeur taw ko mouvement IRA caggal duuɓi 4 ɗi o waɗi kay e fannu jagoɗɗo jangde heblo ngarɗugo woni Hammadi Wuldu Lahbous ittama e golle mum o toɗɗano ko 27 janvier 2021 oɗo saaha noon o ittama e ɗen golle kono kadi catal Someleka tambingal ko ɓam leydi ndi dañi gardiɗo keeso on gardiɗo keeso noon woni Hambali Habiba oɗo noon toɗɗama beele kadi ko ɓam leydi ndi ɓuuri ƴeltade ɗo teska kuppiraji kurani keewi no feewi e nder jokli leydi ndi leydi Mauritanie port autonome de Nouakchott ko camion carsannoɗo bannoɗo marsariére ha Sisi ko kañum teɓɓiti naate ndiyam yaade on chauffeur dongnanoɗo on camion noon wawi yaltinede kono chauffeur o ko hanki yiita heddudaki e wonki muɗum ɗumuddi kumpital men e leydi Mauritanie walla ni jehen e nder ɗiɗo hen wonande état ji tati ko toɓoli hanki jippi yoga e nder jokle leydi ko wayno hawdel sharqi kami hawdel harbi ha to guiɗi maka woni hen noon ko toɓo hakkidigo woni hen kadi ko toɓo hewgo seeɗa gam teskede caggal nguleki mawki no feewi o saaha noon hewɓe finoɓe toon ene poofa no feewi kal kenal guttowale kala saaha ɗum uddi kumpital men leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde famaɓe kolliti ɓe daɗi walla ni ɓe dartima e jangu musgu kay fewjonnongu e mabɓe to nokku bireɗo kono bugu noon waɗɗani fana e nder zone seggo nden fiyande noon ɓe kolliti ko gonga ɓe perdi en koninkoɓe mabɓe kono kamɓene ɓe jaltini dingiral wolde hewɓe kay e wannoɓe jangu e ɗon matériel uji mabɓe kewɗi nawama hen kono jim wona ɗum haali ɓen kolliti postoji gonnoɗe nder diwan kono bogo o saaha ene tawi e jimadi mabɓe no feewi ɓe teɓɓiti koninkoɓe hewɓe ganduɗa jenaysi men waɗama hanki o to école police nationale beele ɓe mbawa wirede caggal pirtugol ɗi partiji politique e nder leydi Mali wonande diɗɗal avocat ji ɓen jeeɓi ɗin partiji wullitinoɓe tribunal wonande tribunal de la commune kami siskala de Bamako e hoore muɗum holliti ma arte kan haala ɗum latoto ko jeeɗiɗi jeetati lewru fandudu beele ɓen ma nattu jabde wona ɗi landaji ko pirta ko walla ala ko ay wonde kala o saaha kay jomin ɗi landaji pirtaɗi ene ɗamini wonande tribunal mo Bamako ene gasa ma artanɓe eko ɓuura wawde famde nder leydi ndi kala caggal kankoɗo hen général Assimi Goïta jillu makko to Moscou lamorgo leydi Russie hakkunde makko e Vladimir Poutine cifande kewde no feewi ko fate beɗe nucléaire taw kadi ko ɓamtude énergie leydi Mali kamen nden kay kisal transport e on fannu kala o tawama noon noko mbiyata tatras noko mo mbiyata tatras capital Kazan ko toon o tawa hanki o e jillu makko Kazan o jaɓɓama toon hanki noon wonande sifande hanki kuɗol hakkude makko e rais mo Kazan transport kame énergie o holliti weltare makko mawde no feewi ko fate jillu makkoy oɗon diwan tawete koye état ji Russie ha joni groupe Wagner tawetenoɓe leydi Mali wallitinoɓe armée leydi Mali cimtol bongol musgol kamnigol woni ko yalti taw yalti ɗum ko Jeune Afrique faade gurdam mabɓe nder leydi Mali aɓe ciisa
ɗi liƴƴi kay tawete toon ɓe iniri ko ƴulɓe ɓaleeje tana taw ko rasiyal woni hen ko lepte woni hen ko ɓooraɓe woni hen ko fotaɓe woni hen ko yargaɓe woni hen kadi ko lepte musde no feewi taw ko nate vidéo ŋaji ɓoccitiɗi e nder télégramme uji hewɓe kolliti ɗe gueɗe de ko gueɗe coofɗe ɗe gona gueɗe joɗɗe hay seeɗa ɗum uddi compital men e nder leydi Mali Guinée Conakry Guyka Baccaloria e nder leydi ndi ko wayno Séré Kore Mamou Kanka e nokkuji goɗɗi kala ko wayno Lula kene tolno e capanɗe jeeɗiɗo candidat e capanɗe jeegomo denowo ɓe kala tawe juuɗe ɗum jeeyi sababu noon ko Guyka timmuka kala ngu wino kala nangaɗo hen ko rente lawol ɗum ko ñalawma ɗimmo e oɗon Baccaloria jogoɗo gasde ñalawma janggo e nder leydi ndi leydi Guinée Conakry kala koto Guinée teddorɗen o saaha ɗanniyankoɓe araɓe leydi Guinée hewɓe hen kolliti caɗele billet franc guinéen satti yiide no feewi ha tendi so reɗoɗo devise ko wayno haalis jonɗo no feewi sa yeehi to banque kewɗaɗo keede ko feccere so jogui dollar walla euro yiide billet franc guinéen koko satti hewɓe ne namɗo ko jeeyi sababu hande weccet kadi billet ji e nder leydi Guinée koko majji ha laaɓi beele yiide haalis wonti caɗele mawɗe no feewi gam teskede hande o hewɓe koko banki no feewi holto nde banque nde iwi hewɓe ne namɗo Allah de andi to ɗum iwi walla to ɗum faya ɗum uddi toon paɗen koto leydi Togo partiji dawrugol ɓe kolliti aɓe jaadi no feewi wonande société civile o koɓe noddi e nder weeyoji ɗi seppo nogasi jeegom nogasi jeeɗiɗi ha nogasi jeetati taw koye lome e hoore mum e ko taari leydi ndi kala e nder leydi ndi kala ɗum noon ko yidde wiide ɓe kayya ɓe jaadani ni hay seeɗa wonande laamu mo ganduɗa woni for yasimɓe laami le ndi guila tan duuɓi ujunaji ɗiɗi joyi kadi ɓe fandare mabɓe ko tugnorgal ngal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi nde artirte beele dawrugol leydi ndi rewa lawol to Sierra Leone o saaha de koko hefti caɗele ardiɓe laamu ngu wonande o drog kushi koko tampini ɓe no feewi to banggue sukaɓe ɗum ɗo hen ko kushi mo ganduɗa ko cocktail bonɗo no feewi cocktail moɓe mbiyata cocktail toxique o porɗo no feewi ko sukaɓe heɓe kewi modde so moɗi tan ala ko jiyata haydara so wona gueɗe kantoriɗe no feewi hewɓe hen ene mbasa pittali mumen hen hewɓe ñawi hen e nder Afrique de l'Ouest hande o drog kay o jeeyi e ɓurde jeeyade no feewi ko on drog laayi ha yettoyi toon to leydi Côte d'Ivoire direction de la police ɓe kolliti o saaha drog ene natira e leydi mabɓe to laabi less laabi ndiyam laabi dow ɓe ɓeydi noon nden kay kisala ngam wawde kay fawde juuɗe mabɓe ɗeɗo henna gueɗe kala Soudan ne tuumi Kenya Nairobi wallide paramilitaire guila janguji ha e kaɓirɗe ɗum ko guila tan o guerre fuɗɗi 15 lewru avril 2023 hande Nairobi noon yiili feɗendu wi hay loppette meeɗa wadde ɗe gueɗe to Kenya ñalawma hanki o ko ñalawma ƴiƴijo kulɓinire no feewi e nder Nairobi hay nder leydi ndi kala ɗum ko seppo nogasi joyi lewru juin 2024 seppo musgo waɗino toon ha ɓen seppuɓe jeehi toon to sursaɓeji leydi to ɓe mbi kuulal financiére yo wayle ha laaɓa ko wona ɗum ko noon William Ruto hoore leydi nde iwata e lefol laamu caggal nde jaam e deƴal daña hanki o noon ɓe kolliti ɓe ceppi ngam wadde manditare goye seppo yawtunogo hitande yawtunde ngo seppude kadi kongo ñirɓinigo no feewi jeeyi sababu ken tolno 15 ha 16 fittandu woni ko kure itti ɗumen e ɓe ɓalli hewɓe gañima hen gueɗe kewɗe boni hewɓe naggama hen wi noon ko pelle darniɗe haqqe innamade e nder leydi ndi Kenya to RCA woni Centrafrique banggue hanki o ko hulɓini ɗum waɗi toon wonande kay lycée Barthélémine Boganda mo bangui wonnoɓe e nder examen baccalauréat maɓe gonoyi ujunere ɗo walla mbiyen mamɓeɗoy ujunnaje jeeyo e temedde tato candidat e ngal lycée yala ɗo joomumen gonno ko fettande courant mawde jeeyi sababu nogas e jeenayo mayi hen hewɓe hen gañima gañanɗe musɗe no feewi o saa noon enquête aji loggi gudditama hen beele ande ko jeeyi sababu ndeɗo hen fettande haare hakkude Israila kame Iran o saaha teskama
jam arti no feewi sabu gila tan no gasenayi heccanki haɗo henna ala kalɗo bombo ɗoji en ala kalɗo missile diwi hunde kala deeƴi wonande Tehran ko lamorgo leydi Iran Tel Aviv ko lamorgo leydi Israila hewɓe suuɗinoɓe kala jalti butikaji restaurant ji banque ji autoji yangara kala mum ɓamti ɓe poofi kenal lakkitare porte parole gouvernement mo leydi Iran walmi porte parole jagoɗɗo ɓamtare mo leydi Iran o holliti ɓe gudditi banggue weeyo asmawuji mabɓe beele laaɗe diwoje mbawa tigui diwde to bowal laaɗe diwoje ngal windere imam Khomeini ɗon noon hande o laaɗe kewɗe puɗɗima diwde ɗon to banggue Israila wonande Benyamin Netanyahu jogoɗo notade ñawori mum ko fati mbuñaari ɗi duuɓi kala ko rewra o ñaguima tribunal mo Israil nde dirsinantamo ɗum ha dewɗi sahaji caggal koye gueruji Israila o woni ɗin gueruji guerre Gaza kane Iran haadi o saaha joni Donald Trump hanki windi ɓattake tribunoji ɗi Israil nde ɗaccata nde ñawore ha mema leydi ɗi tribunoji de ha hande hay konngol gotol ɗi jabtaki hen taw haydara musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tewtude e jolama jabiri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon dey Marie Le Pen wawi kay pour lawol makko gadunol e wawde kay woppande hono oɗo biyete kono Jordan Bardella e wuuteji maɓɓe ujunaji ɗe nogas jeeɗiɗi gam kay wonde kay mbir mabɓe ardade kono leydi ɗi ɗum ɗon ene mbawi wiide ngol ɗum lawol hono gadunol so tawi noon kaɗoje kaɗani oɗo kay jeeyede kay e ɓen ƴammoɓe kono leydi ɗum caggal ndew jamno hono jewtere kadi ko fati kono hono gueɗe ko wiyete kono réputé d' extrême droite hono valeur actuel ɗum ɗon wiyete ko la double finaliste e gardogol hono leydi ndi ɗum ɗon gueɗe ɗe wonno toon to Pays-Bas ene waɗani ñande talatare nogasi tati lewru korte ujunaji ɗiɗi e nogasi e joyyi ɗum noon ha e ñalawma taw kadi ko alarbaɗe e nogasi e nayyi lewru ndu ko batu auton ɓe goni noon koye ƴewde noɓe ɓeydiri koppareje mabɓe e fedde nde e joni e oɗo saaha ɓe nandiri kala leydi yo wat joyyi e nder temedere ɗum noon wawa kadi ɓeydude taw kadi ko sembe taw kadi oɗo auton leydi Chine to de kañumne ñande talatare nogasi tati lewru ndu gonɗen ɗum ɗum noon e nder falde nodditede tawde ko gisu fodde capanɗe jeetati ujunere neɗɗo egginama toon nde wonno nokku o ina heewi waame te ina toɓa gila e ñalawma taw kadi ko ñande talatare fewde e ñalawma taw kadi alarbaɗe nde toon to Russie ene waɗi ñande talatare nogas tati lewru ndu gonɗen ndu ene wayno tawata ko jamma ɓe pettini to wuuro tawata ko Dnipro e nder leydi tawata ko Ukraine fodde yimɓe 19 mbasi hen pitali mumen e hewɓe hen kadi mbarmi hen en nguɗo jangu Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum redi tonguɗen habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodji gorko mo Sarr Ndogo ngam weltare Ayaw Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ngam weltare Ayawo TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗe yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr to karallagal Seydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen